En puɗɗorima inde Geno. Joom yurmede huɓtidinde windere tawi kadi ko joom yurmede heewde heeranide julɓe to laakara yo nannu en hen. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettotoɓe haalirde Agnam Ɓamde Pulagu Agnam yereyaɓe jaam Allah hiire mon. On calminama e kuuɓal mo woni fof to woni ene woniri. Hande ko ñallal mawde 16 lewru yarkoma woni 10 ɓuru hitande 2020. En garti e welede Geno e yewtere meɗen wiyetende Ɗam Geno adii Ɗam dennde ɓennore ɗo e haalirde Agnam Ɓamde Pulagu Agnam yereyaɓe. Ene to karallagal to Aminata Siré Basum noddirteɗo Basumel Bandu Boolo debbo mo seeno paalil e Agnam yereyaɓe to sagoji ɗi ndendi to. Ene wallodiray Kajja Djibi Diop saggitorde fulɓe debbo mo Agnam Goli Saare Hamjatu Baba saɗa ndiyam weeɓa yarname loonde cili matel lekkitanam buubu ɗo catallaji mbaɗi annore. En calmini Agnam Goli e kuuɓal. sikki ala ɗega banggue ko giɗo moɗon lamtoro Sall Abdoul Toksel mo ndulmaji dembe jeejengo walla mbiyen ndulmaji dembe funeɓe wuro Alsane Al Huseyni walla wuro Saare hamme e nammade jogele falo salli to nder tomborde ngabbirguel jumoɓe tellirguel suppoɓe wawnire jollugel buuli mbula joli yari ƴeŋi yarani ƴeŋi ƴeŋde ngormali. Bandiraɓe tedduɓe jaam Allah hiire mo. En calmini dendagal bandiraɓe hettotoɓe deɗo yewtere. En calmini ɗon salminago heeri ngo faade guiɗo men joom suudu meɗen Jaari Mbay toon to ndundumaji dembe mo ganduɗa gila ɗo puɗɗiɗen ɗo haa ɗo jaari hen ɗo ene rewidi tengte yewtere men yewtude ɗo nde mbiɗen ndi dillini ɓerde kewɗe arore nde ɗo nde ɓurata. En calmini kadi dendagal bandiraɓe taweteɓe e haalirde Agnam ha toon to jiɗɓe lamtore Sall Abdoul Toksel e kaalirde jokkiɗe meɗen kala. Sikki ala kadi en muññiti ɓe ganduɗa ɓen ɓe saɗaɓe ɓesgu ɓe dañani ɓesgu tawno deftere nde wonko haalata hen won kewɗo ɓesgu nafoore wodani kono kadi won keñaniɗo ɓiɗɗo daari nde yiyani. En kalin ɗum to e yimre meɗen wiyetende muñal nde mbinoɗen muñal woni afogal kala gollal kala mo muñani nimsoya caggal ha to yimre nde ha ɗo yanno. Ɗum noon wasde ɓesnude woto addan neɗɗo woni sunu aduna nde tawno ɓiɗɗo ko gueɗal ngal Allah tottata ngal ganduɗa so ari ene moƴƴi kono so arani kadi woto cunuɗen hen ha ɓurta nde tawno won jibinɓe naftoraki won jibinɓe ɓiɓɓe ganduɗa hoore maɗa barkini caggal mumen taw cuudima leppi leydi ko ɓooyi won jibinɓe ɓiɓɓe mumen dutti mbari ɗumen e kala gueɗe. wadde noon ɗo yo watta hakkille ɓesgu woto haɗen wone wadde wone gueɗe. ɗum noon wona toon paaɗen ko eɗen gandi tan wonko haalata e deftere he ko heewi. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on mbiyama tan keɗki malaaki e nde ɗo yewtere nde ganduɗa ko Ɗam Geno adii Ɗam dennde. sikki ala goram en garino hen ha ɗoɓe kaldata kanko gandanɗa hoore maɗa takko Samba Hawwa haɗo takko gandanɗa hoore ma woyi fay nder suudu muɗum marɓi e leeso bamum woni e woyde haɓe tawtoyi takko e sira nder suudu bammaɓɓe Hammadal Samba Hawwa noddiɓe ɓe gummi ɓe ganduɗa hoore maɗa ɓe jooɗi hay goto noon
hay goto e mabɓe noon darata goɗɗo o. Hay goto e mabɓe oɗon saaha wawa darde goɗɗo o hakke jurum. En garino hen goram haɗo ɓe gone lamdade takko dende barol wone wiide joni yo ɓesgu ngu haltit, yo Hammadou noddu ɓesgu ngu haltita e muɗum. Ha Samba Hawwa wi yo takko yafno Hammadi wi ala takko yafnata ko ɗum sabu ko kañum tooñi. O wi mo takko miñam yarlo mi yaafomi ko min tigi ñaagotoma yaafuya, sabu ko min tooñma, min ko min tigi yafnotoma, ko min tooñma tawi a wiyani a waɗani. Eyi tinno yaafumi takko miñam. En garino hen ha ɗon ɗo dende barol kañum ne gandanɗa hoore maɗa haali ha tampi, waaji ha tampi, takko haalani sira haalani haydara, ko kamɓe tan kalata yoɓe jabto koye mabɓe. E on saha goram Samba Hawwa wi takko ko kalɗa ko ɗon tigi woni ɗo ɗaccirnoɗen ndeɗo yewtere, ɗum noon jokken. Nden Samba Hawwa wimo sira takko anne ko kalɗa, takko deƴƴi. O murti, o ndaari dede makko Hammadal, on tukki. O wimo dede tukki to ndaarami, min e maɗa gilli men garji, pasiragal men forñi, enɗam men noon ɓosani nanɗo wonnoɗo. Dewgal men ko an suɓino, kolluɗami jiɗirɗami ko ndewago am. Joni noon a heɓi debbo goɗɗo mo aɗa ƴattoromi, a heɓi debbo goɗɗo mo jaltinirɗami galle, a heɓi debbo goɗɗo mo aɗa ƴattoromi, a heɓi debbo goɗɗo kadi mo jaltinirɗami o galle. Ene wona sabu o galle hay goto a rendani ɗum. Hande ko dewgal tan wannomi ɗo, ko dewgal tan wannomi e o galle. Hayso mi ala to paami, mi ala to kuccumi, mi yalta ɗo galle hande. O hiwti, o woyi goram, o woyi, o hiwti goram, o mabɓi e siro, o hiwti, o woyi, kanko ganduɗa hoore maɗa o woni e woyde, sira marɓi e makko kañumne woni e woyde. Dende barol woyi, Hammadal woyi, Samba Hawwa ngati ɓernde mum ha ciiɗi kañum. O wiɓe min mi woyata, sabu miɗo miiji goto e mon fof ma miijo Baba Hammadi, ko hulno ko goto e mon fof ma salo ɗum. Goto e mon fof ma salo ɗum. Takko wi dede Samba, min mi halkintako ngal dewgal ko hande haaɗi. Babam salorino ko woto wodde e amen jarɗo mone, min noon mi jogorani yarde mone. Mi ƴattortake debbo hono am, mi heddo e dewgal, sabu ñande wonde miɗo wawi habde e makko, mi tongue ha tiiɗa o totte locol yo fiyam. Mi wondirta ko ɓuri siranenoyam o jooɗiɗo ɗo, mi wonta naat e ndu suudu saka jokkodade e makko toon no debbo e gorko mum ni. Dedoyam, so tawi gilli maɗa ene keddi e am, so jurum maɗa ene heddi e am, so pasiragal maɗa ene heddi e am, so tawi a yiɗa mettinde ɓerdam, wattudemi tumaranke e o galle, a woppat danam koy, mi heddo bande debbo, yama so ɓooyi mi wonta sehil e cirlidiɗo no hanki ni. Yama so ɓooyi mi wonta sehil e cirlidiɗo no hanki ni. Ndimago am wawa rokkudemi ruttade e maɗa. Jinmi ko ballami e ɗum ɗon. Hande e ngo wuro miɗo woodi hen ko heewi. Sira nenam nani ɗo, Samba Hawwa ina ɗo, mi jogorani welde, mi welata ɗo, mi wonta ɗo tumaranke, mi jogorani welde,
mi wonata ɗo tumaranke. Mi jogorani welde mi wonata ɗo tumaranke. tinno hammadal kala ko mbaɗɗa ko wona ɗum ko aɗa lorami tan, aɗa leɓtami tawa yahata, aɗa lorami tan aɗa leɓtami tawa yahata. tinno dewgal men wawa yaade tawa miɗo tini hen ustaram, so tawi noon aɗa teddinimi aɗa fasnimi mi nangu aɗa jafuɗon, so tawi aɗa teddinimi aɗa fasnimi nangu e fina ko min rokkumamo nangu e makko. ko cukagu e nattede o wondi kono o wona bonɗo, kanko min kaɓatano sabu mi teftotonoko mo. gasnir ni woni goram sirene ñagomo hammadal tinno humno aadi maɗa e baba ma tan, tinno humno aadi o tan, woto galle o wonto winde, humno aadi baba maɗa o woto galle o wonto winde, woto fer, woto eggu, woto dog. darnu galle o no moƴƴi, min mi wawa ruttade e maɗa. goram ɗum ko takko haalata, o wi min mi wawa ruttade ma sabu wonko eggi hakkunde men artata, hoolare am gasi e maɗa ha laaɓi artata, wonta artu. mami ya mi wondoya e sira nenam ha no Geno haajiri kala. min mi yaha mi wondoya e sira nenam ha no Geno haajiri kala. min goppatama noon, min goppata galle maɗa, min goppata joom suudu maɗa o. hande en duttima e neɗɗo e miñum, hande en duttima e neɗɗo e miñum, no neɗɗo e miñum ni. gite makko kawri e gite hammadal fali, o yi hakkille mum ene ɓuuti, o feccani sikki ko sira waɗi mo ni. o yeeƴi o wi sira ko an fi dede e hakkille. sira wimo wallahi ko fartange. wallahi ko fartange o dañi. o wimo ko an fi dede hello e hakkille, o wi wallahi ko fartange o heɓi tawde mi waranimo. sira jaabimo ɗum, o wi ko fartange o heɓi tade mi waranimo. takkoyam kala mo hoynuma ko laakara min pottata walla mi ado Geno e balɗe mum. takko miñam ko an ɓuranimi hooram saka goɗɗo, min kay kala kuɓɓinɗo wonki maɗa hayso ko ganduɗa hoore maɗa ko majande wootere, mi ñamat ɗum mi lomtina ɗon yolde Geno. kala kuɓɓinɗo wonki maɗa hayso ko hojom goto, mi ñamat ɗum mi lomtina ɗon yolde Geno. Samba Hawwa ñaagiɓe wotoɓe keño o nangi e hammadal, ɓe jalti goto e maɓɓe fof ene yanana takko artirde ɗum e ngal dewgal weeɓata. takko ko jikku bamum tan, ko newiɗo kono ko kiisiɗo konngol mum. kadi omo nandi e pelliɗɗo hay sinno ganduɗa fitina ene makko no feewi oɗo saaha. tawde tan o wondiri e wonki sira hammadal ene andi fof koko gasi hakkunde mabɓe hankadi ne. takko ummima juuli, o jooɗi o ñaagi Geno yo wallu dede makko hammadal no rondori ngal dongal ceergal mabɓe, tawa bonnani enɗam mabɓe, tawa wasondirani ɓikkon yummaɓe,
konɗo ɓikkon yumma ko ha tengti noon e siroye makko. ɗum ko takko ganduɗa hoore maɗa wona e ñagade ɗum ɗo goram. omo yalta o denkodiri e fina. on wimo dede takko koto maɗa panomi. ɓe jooɗi. o wimo dede min dey so Geno mi juumi ko min toñma tooñi dede hammadal ko min toñma tooñi dede hammadal ko seyɗane tan e yimɓe bonɓe ndewimi ɗon. so wonano jumre an a yeeyi kam dimago e gilli miɗo laaɓa kadi dede maɗa ene yinma ha wona seeɗa. ala mo wostottoma on ala. aɗa andi ɓuri musde e nawligu fof ko joom galle maɗa huccidde maɗa wiya min joom suudam jeewo o ko wonkam ko feccere fittanam ko hunde nde nananmi kala ñalawma. dede noon gila jamma amen gadano wimi ko takko miñam noon resma. o wana nawle kala ñande o serma jaggo yadde. ɗum ko dede wi noon. takko wi finoyam kalifa ma gen dedam min ngal amen ngal haaɗiɗo wona miɗo mettinanma ala. miɗo andi ha nattaɗo an haydara mi jogatinakima haydara mi jogatinakima balle kam an haydara mi jogitanakima haydara mi jogitanakima jafrodde won sahaji ɗemgal ene hawno seeɗa. eyyi ko dedam hollimi jikku ngumi andano. mi yiɗa bonodiron mi yiɗa bonodirde kadi e makko. min e maɗa en pijat en jalat en pijat en jaldat. mi haɓotakoma ka joom suudam. rentonomi noon dedam sira tan. kala ñande noon jiɗɗa kaɓen kala ñande jiɗɗa andude jikkam yan e dedam. on ñande miɗo wawi ñamirdema darde. min so lutteyam tan en kaɓata. dedam sira noon ko wonkam de. sa wimo walla waɗimo mi loppuma aɗa wuuri mi muuɗa. e gandira noon kam ɓe kolodiri fina wimo tinno noon yaltin miijo maɗa woppude suudu maɗa. ko seyɗane tan wonno naati e men enen fof. so a woppi dede o welat o wemjat ko an woni fof makko. takko moosi noon hucci e humde gooleje. hande kadi hammadal yonta koto takko. ɓe kirtima kamɓe fof no ɓe mbaɗanno ni ko tumbudu woturu ɓe mbaɗi. hammadal Samba Hawwa dennde barol. takko e fina ñande hen galo yanti e mabɓe. takko ene jala ene yewta. elle haɓaka elle dugdaka elle ala ko musimo. ko hammadal tan ɗasa. ko on tan yoomi. ɓe jari ata e mabɓe. galo e dennde barol mbayni Samba Hawwa ene yiɗi andude so tawi takko ko caayiɗo walla ko ƴoƴre mum tan rewi ɗon e homtaɓe. ko ƴoƴre mum tan rewi ɗon ene homtaɓe beele ɓe kirto. tawde kay hay goto wattaki hande e oɗo galle. takko dari wi dede mbalene jam mi foftoyo seeɗa. o ummi o tindi suudu bam makko to. Samba Hawwa tami teppe abbimo ari ha sawdimo jagge jungo makko wimo takko miñam aɗa andi kam gonda ko e wardemi walla yaltindemi o galle. jiɗɗa komi egga ɗo ɗum jiɗɗa komi egga o galle. takko miñam
jiɗɗa komi egga o galle. O wimo takku miñam jiɗɗa komi egga o galle, ko ɗum jiɗɗa. Jiɗɗa komi egga o galle, mi egga ɗo, ko ɗum tan jiɗɗa. Ala to gandumi e go wuro so wona ɗo, ala ɓe ngomi so wona onon tan. So on kaɓi kay mi dogat, mi anat, mi yewete, mi majjat, mi borete. Min ala ko gandumi so wona onon, ala ɓe jinmi so wona onon. Hay jiidaɓe yumma e baaba ko non ɓurnimi, ko hammatal kebrumi on, kono hande gowka e korsa am, hande gowka e korsa am e maɗa ene heewi sembe sanne. ɗum goram Samba Hawwa haalata. Pellitɗa ko serdudemi e hammadal. mi jogarani lombade hakkunde mon e o sifa. Min mi jogarani lombade hakkunde mon e o sifa. Nde tawno so yiɗɓe ɗiɗo kaɓi, a woɗ kati ka sehil mabɓe, aɗa woni ɗo hakkunde mabɓe ɗo, ko hunde musde. Sabu hay hen bange a wawa wurade tade kay ko kamɓe, ko goto e mabɓe waɗi sababu gargol ma ɗon, ko hunde sattude sanne. Takko ganduɗa hoore ma tacciti mooso, wimo e jam dede Samba, a yiyanimi beele mbiɗo nanduma e kaɓaɗo, a yiyanimi miɗo fija, miɗo jala, miɗo jalda kadi e hammadal. A yiyani ɗum noon foof, a yiyani miɗo yanomo, hare ala hen ko badam gorko o galle ittatami ɗo tan komi daña suudu. Kono deedoyam woto hul, woto faayi. Ɗam Geno, adii ɗam dennde. Dewgal iwi kono enɗam ene ɗon. Dewgal iwi kono enɗam ene ɗon. Jombani kadi cehilagal lomto. So tawi eɓe jaɓi min ballodirat. Kono dewgal deedoyam ari ɗo Geno hannuno welde mettude fof ko ɗo joofi. Ya leloyo, hay an foftoyɗa, ka cidditiɗo hani yasinaji maɗa. Ete dedam Samba paama londam jombajo nde kelɗa nde ka joɓowo ɗum. O jali haw heeni kanko ganduɗa hoore maɗa Takko. Samba Hawwa ene dari tem, ene ŋaaɓi hunuko, ene huccite makko, guite ene mbadda wardu gonɗi. Takko arti kadi nangi e juuɗe makko, wimo deedoyam tinno yaafomi, kono komi ñaagiɗomo ko ñaagiɗami ko wonata, amnotako ni deedoyam, ko ñaagiɗami ko amnotako, ete wonata. Eyi, ko ñaagiɗami ko amnotako, ete wonata. Wat hen duwaw tan, ya taw ko ɓural. Ete an a wawa woppudemi sira ko desaɗo ko galle janano woni. So tawi ganduɗa tiisi ko an tan moftatami, goɗɗo ala. Aɗa miijo wopputemi. Hammadal yaltinami galle, goppami. Eyo Samboyam, hay an jiɗɗa komi weela. Samboyam, an kay ka mayde, ko mayde tan serdata en. An kay ka maydiɗo, ko mayde tan serdata en. Samba Hawwa hiibinimo ene signa, hiibinimo tan ene signa kadi. Takkoyam, o jamma hande o e harameji jeeɗiɗi
fulɓe ɗi ko maayde serdata en. Samba Hawwa wimo noon o jamma hande e harameji jeeɗiɗi fulɓe ɗi ko maayde tan serdata en. So Allah ene rokkimi cellal e gurdam mi wonantama tan bandiraɗo gorko walla sehil ma gannawol fof won seede mi wonanma baaba takko mi wonanma kadi takko ene waya ene wiya hayyo mi wonanma baaba Samba Hawwa wi mi wonanma baaba mi wonanma bandiraɗo gorko mi wonanma fof ma gannawol fof seeda ɗum ɗon. Samba Hawwa noon on saha noon takko kañumni tan woyi goram ene wiya ha yoyam yo mi dañi denowo ha yoyam samba wonti hammadi dooƴi ha yoyam yo mi dañi gaynowo ha yoyam yo mi dañi gaynowo joftina ha yoyam yo mi hayti telde ha yoyam yo siroyam dañi ballidiɗo. Ayi goram omo yima ɗiɗo jimɗi kanko takko omo waya noon ha hammadal e fine fof ngari korkiti juuɗe mabɓe juuɗe Samba Hawwa korkiti juuɗe takko juuɗe makko e Samba Hawwa o yeeƴi e deede makko hammadal o jagge jungo mum o dimbini o moosi o wimo deedoyam tinno firtanam aadi men dingirel jambayla tinno firtanam oɗo aadi mo badduɗo nen aadi men wonno ko kala ko ñaagi mami so wona tan cergal aɗa rokkami ko on aadi noon kumirmi dewgal maɗa e fina tinno deedoyam bandam oto yejjid baaboy yiɗano hay goto e men yara mone e ngal dewgal tinno oto yejjid ɗum ɗon tinno woto yejjid baaba yiɗano hay goto e men yara mone e ngal dewgal. Samba Hawwa reggudiri e hammadal en o wi giƴam o ko celluɗo o ruttotako e maɗa heddi ko teylu ardin hakkille funtodire mabɓe beele no sifori fof kuufamu hayso ganduɗa wona dewgal duttodira e sira miñi so a ganduɗa haɓimama sa haɓima goto e mabɓe tan a waddat e goɗɗo o nde wonno goto e mabɓe fof andi tan ko goɗɗo o uddu suudu ndu mbaaloya to fina woto heddo goto hande tinno hammadal woto heddo goto hammadal wimo ala hande ko ɗo mbalani miɗo yiɗi telde seeɗa miɗo yiɗi weydude e hooram. Samba Hawwa runti ene woya hammadal rewi e makko ha damal o yeeƴaki o yeccitaki o yiɗa sehil makko o ɓi nene makko o mo Geno waddimo gila ganduɗa koɓe sukaɓe tina walla yey makko bojji makko ɗi o yiɗa ɗum ɗon o yiɗa ɓeydude ɓeydande hammadal hande mettere nde wondi nde o yiɗa ɗum ɗon hammadal arti fiɗɗi toɓe kirno ɗo ko ɗo tigi o anniyi walde o fiɓani nadde kadi ha joni e ndu suudu ndu takko ganduɗa hoore maɗa ala ndu kay o wonta sor e mum ɗo takko ruttaki e makko o wonta sor e nduɗo suudu hande o waloyta to fina ene wayano omo yinno ɗum ni omo yinno yara ni o waloyta toon fina naati nder suudu addanimo suddare o ajjima omo ndaara asaman omo miicco gurdam makko omo siftora jewte makko e ba makko Hammadi wasiyaji makko omo siftora wattan baynodiral mabɓe kamɓe tan ɗiɗo omo siftora ɗum ɗon
o ajji goram mbiɗen omo ndaara asaman, omo miijo gurdam makko, omo siftora jewte makko e baba makko Hammadi, wasiyaji makko omo siftora wattan ganduɗa baynodiral mabɓe kamɓe tan ɗiɗo no on halfinirnomo o galle e ngu ɓesgu. Omo gonɗini o jamfaki, o firtani hay aadi makko e baba makko, o firtani hay ganduɗa hoore maɗa aadi makko o firtani hay aadi makko e takko. Ko nden yidde ko ngal pasiragal ko ka korsa ɗam enɗam jogori wadde ha o ganduɗa o yorto e ñaagude takko nde. So tawi ko ɗum tan woni ganduɗa ko takko yiɗi, o jogori ko jaɓande ɗum ko yiɗi ko yidde takko tan o laatoto. Sabu ko yidde takko o abbino nde o resi oɗo ganduɗa hoore maɗa debbo, o resi kadi mo on suɓi ko takko nannimo e nawligu gongu hande e yumma ɗeɗo caɗele fof. O fiɓi tan to joomiko ko wino ko, o fiɓi tan e joomiko koko wino ko iwata e makko. Kala ko takko yiɗi yo won jam tan. Omo siftora ɗam gurdam ngal cehilagal ɗi duuɓi jonɗi, ngal dewgal belgal hayso ɓesgu ala hen ayɗini ɗum, hayso ɓesgu ayɗini ngal ɗon dewgal. Jaleɗe e bojji fof goni hakkude ganduɗa hoore maɗa makko e takko, miñiko bojji belemma, bojji mbaynigu e bojji gandanɗa hoore maɗa jamalun, jaleɗe yiɗodirɓe, jaleɗe sirlidiɓe, jaleɗe ɓiɓɓe baaba, jaleɗe miñiraɓe e mawniraɓe. Goram mataw hande ko ɗo tigi woɗi ɗo kadduɗen e ndeɗo yewtere ha ñande wonde so tawi hoddire hawre hajumaji so jeyɗo o ñaawi. Oga banggue ko guiɗo moɗon lamtore Sall Abdoul Toksel mo dulmaji Dembe, tawi ko ɗo e haalirde Agnam ɓaggue pullago Agnam yereyaɓe kolli belɗi nan tan ɗi noon ko Baba Samba Bambaɗo Ba, gorko mo wuuro Alpha Lidu jeeɗi bon buuɗi walla mbiyen Dumga wuuro Alpha to sukaɓe jibina Kalfa. En calmini toon musidɗo meɗen Mamadou Bambaɗo Ba e galle o foof, en calmini ɗum. Sara en kamɓe fof ɓe calminama, kadi ɓe teddinirama ndeɗo yewtere. Ɗum noon bandiraɓe tedduɓe, ko ɗo tigui woni ɗo kadduɗen ha ñande wonde so hoddire hawre hojomaji, so jomiraɗo o muñani en ha ñande wonde kadi ma en gartu ɗo jokkude ndeɗo deftere. On jarama ko lamtore Abdoul Toksel.